Mais ɓe wahabiyaɓe ɓe yiyoton, ɓe ko ɓe woni premier ayɓe men. E ko min ni kon, la majorité de maɓɓe, har ko yimɓe ɓe hikkaaki hay nokku e nder Fuuta. Woɓɓe ɓen busa maɓɓe hay hina Fulɓe. So ndaari geeje ɗen tun o yiyay, o yiyay. Woɓɓe busa maɓɓe o yiyay geeje ɗen tun, andon ke ɓe hay hina Fulɓe en fait. Buse ɓe, mi anndaa o garanjo ɗo, kono buse maɓɓe hina hay Fulɓe en fait, à la base. Ko ɗum waɗi sey ɓe yiɗaa innugol pullo, ko ɓenta ko muslim. Fewndo ɓenta muslim, ɓe fartaaka en wolgol fii leñol. Parce que ɓe anndi ɓe jeyaaka e ngol leñol ko ɓe innitoraa ɗum. Ko ɗum ɓe wolantama fii pullo, ko ɓe wolantama ko fii muslim. O yii. Et puis kadi ko ɗum ɓe kadi ɓe suusata mawɓe ɓen Fuuta. Parce que hiɓe anndi hay nokku ɓe hikkaaki, hay buse maɓɓe hay tori jiwo jonnataake. Ko ɗum noon ɓe anndi si tawi Fulɓe ɓen heɓtike, en fait, ɓe hootay ko à place ka ɓe wonnoo ɗum. Ɗum ɗon noon woni ɓe yiɗaa nanngol. Parce que so ndaari hannde mawɓe Fuuta, ɓe ndaara tun geeceeji mawɓe Fuuta, ɓe ndaara geeceeji ɗe grand ɓe, taw on anndon si tawi ko geeceeji, geeci gooti. On tawa na geeci gooti. Ndaara mawɓe Fuuta ɓe. Mawɓe Fuuta nantuɓe innde ɓe, ndaare geeceeji maɓɓe ɗi, ndaaron geece ɓe grand ɓe. Taw on tawa na geece goote ɗin, parce que na yimɓe gootum. Buse ɓe ko ɓaleeɓe ni tun ukkirooɓe nder Fuuta. Heɓi occasion mum, e buse maɓɓe au début, hari ko génération latino. O yayano ɗum fiima geenal haa feeta. Yaha dampa koyngal haa weeta subaka. On faami? Ko bandi salteeji bus acciti baye wonti wahabiya. Ɗum ɗon noon ko fof anndi. Première génération wahabiya ko bandi tun wontuno wahabiya. Voilà. Ko génération latino wonti wahabiya. On faami? Jooni noon, en d'abord ɓe heɓi bandiji, heɓi position ka waawi toraade n'importe quel fii. Jiwo on kala ngo ɓe faala, ɓe torto. Imposantaake ko jeeɗu jonnata fii hay jiwo on. C'est-à-dire que hay fus ɓe mara kaftane maɓɓe tun ɓe mari. Ɓe toro ɗon jiwo on, tata si tawino ɗon jiwo on, tata si tawino hina ɗum. Ɓe attantano ko, c'est-à-dire que financegol sifa o mariage. Ɓe wawata heɓde sifa ɓe rewɓe. Muk abada labaaji. Hay ɓe okkatanoke sah. On faami? En d'abord ɗum ɗon. E fii kadi ay ɓe tunnidira rewɓe nayo ni. Hara hay ko ɓe ñammina rewɓe ngala. On faami? Ɓe exploita rewɓe ɓen. Ɓen na ɗo ko lebbi 6 muyninta. Donc ɗaccatama hay ya footo hay enna. Hara ɓe reedinima kadi. Heɓa ɓikkoy ko limatako. En fait, ɗi comportement ji maɓɓe wuɗaaɗi, ɓe heɓino ɓe daginira ɗi. On faami? Anndi men na ɗo kanko ka sar ko ɓaɗe won ton. Ɓen ɓaleeɓe ɓen ɓe ari e nder Gine. Ko ɗum o wahabiya yagal ko sigi ɗi fuɗɗori. Ko ɗum ɓe yiɗuɓe naati nder Fuuta. Ɓe jamais hiɓe wona contre laamu ɓaleeɓe e nder Gine. Laamu Maninka on, jamais ɓe wona contre ɗum. Parce que ko ngun laamu ɗon joɗɗi Fuuta. Donc, kamɓe ɓe anndi doole ɓe mari honde. Hannde ɓe hayloto ɗo. Ɓe a yiyay ɓe États-Unis hannde, janngo Canada, janngo Belgique. Ainsi ɓe haylo arno fof, ɓe mari passeport ji diplomatique en nayma. Ɓe haylo ga fof. Kono jooni ɓeɗen doole, na golle maɓɓe ɗo. Na fina ɓe mari business mum e waɗde. Business maɓɓe fof ko argol woro wara no hadisaaji, ɓe fefindini hoore jama on. Manipula yimɓe, organisa mariage ji fenaande. On faami? Gera jiwo keccoy. Parce que honkugol jiwo keccoy, ko ɗum woni cosaan maɓɓe giba ka won. Voilà, o ɓale, ko noon wayi. Kamɓe Yahudi, ay ɓe, kamɓe Yahudi ɓe ka Google yo. Karamokooɓe Yahudi ɓen ko si waɗe baye ɗo net wayi. Ko si waɗe baye ɗo net ɓe mari, karamokooɓe Yahudi ɓen. Kamɓe kadi rewɓe maɓɓe ɓen ko ninja waɗi. Ɗe bay ɗo hino kamɓe kadi ko bay goote ɗen ɓe jogii. Ko ɗe bay ɗo no so yehi ka Annabi Isa, ko sifa ɓe yimɓe marɓe ɗe bay ɗo haɓuno Annabi Isa. Ko ɓe darno contre Annabi Isa, ɓen yo Annabi Isa ware. Ko ɓe ɓe ndeno ka Tawrata ɓe naɓe les Pharisiens. Les Pharisiens. Ko ɓe marnoɓe ɗe bay. Ka Tawrata ɓe naɓe les Pharisiens. Les Pharisiens. Ko ɓe marnoɓe ɗe bay. Ɗum no tawa e signature ji maɓɓe. Et puis kadi ɓe inna ko ɗerol ɓe jokki. Ɓe ñentinta Allah, mais ko ɗeri. Ɗeri ɗin non ko mo windi ɗum. O yi'i. Anndi Annabi Musa, ɓay to feƴƴini, ɓe windi ɗin defti maɓɓe ɓe enta Talmud. Ɓe ƴetti giɗon ɓe joɗɗini, ɓe inni ko giɗon jokkete na Tawrata on tigi. Annabi Isa ɓayti ɓe wari mo, ɓe windi, ɓe ƴetti yimɓe, ɓe mari 8005 e nder tawi ka chrétien ɓe, 8005, c'est-à-dire que 8000, ko innete kon, yimɓe laaɓuɓe tata, ɓe ɗon kala ko woni ko ɗum jokkete. 8000 personnes, ɓe windi defte ko landata. Sa yehi toon, hina Injiila on haɗata e mum. Ɓe namete ɗen defte ɗon. Jannga ɗon haa maaya, hara anndaali hoore e binde. Ka Islam, ɓaydi Nelaaɗo feƴƴini tellen 600 e goɗɗum. Ɓe haɗi sahaaba ɓen, ɓe haɗi ɓiɓɓe sahaaba ɓen, wano ɓiɓɓe Nelaaɗo fof, ɓe ƴetti ɗum koye. Hasan, ɓe ƴetti mo hoore. Ɓiɗɗo makko, ainsi de suite, ɓe muli fof. Duuɓi 200 no ɓe bondireede. Après duuɓi 200 tawi ɓe gayni infiltré. Yahudiijo goo, inteno Ibn Ishaq, o inno wonti julɗo. O windi ko inte hannde taarika Nelaaɗo ɗo, siira Nelaaɗo. Kanko ko Yahudiijo, intiiɗo wonti julɗo windi ɗum, fenaande. Woɓɓe goo ari windi ko inte tafsir. Oyi, e defte inte ɗe tafsir. Ibn Manda Abbas e honɗum. Enen kadi ɓe windi affaire ji maɓɓe. Bukhari en ari windi defte ko inte hadis. On iwri Ouzbékistan. Toon noon ko toon Yahudiiɓe daneeɓe ɓen, ko ɓe Yahudiiɓe bano Sarkozy en, ko toon ɓe iwri en fait. Ko kamɓe on. Ɓe ari ɓe windi, o windi ko inte ɗe, Sahih Bukhari, o yilti o yaw maayo. Muslim kan ko toon iwri. Ibn Majah, ɓe fof ɓeyda arabeejo alaa e maɓɓe. Ko toon ɓe iwri, ɓe ari, ɓe windi defte, ɓe infiltré, ɓe windi ɗen defte ko inte hadis. Ɓe okki nder toon aadaaji maɓɓe ɗi Islam on tigi haɓayno ɗum. Anndi kamɓe ko noon, so a ari a haɓiiɓe, ɓe ronko jeema, ɓe infiltré. Ɓe ukka noon aadaaji ɗi wonnoɗa haɓirde ɓe ɗin, ɓe ukka ɗi nder toon. A faami? Jooni noon, ɓen na ko Nelaaɗo wi'i, ko Bukhari wi'i, ko Abu Hurayra wi'i. Mais ɓen fof ɓe accaali ɗerol. Ɓen fof ɓe winndaali ɗum. Ɓe anndaa fii ɗum. Haɓe ma yaaɓe joni si ɗum winnda. Oui. Ko ɗum e nder Gine, hiton sabbo karamokoojo wahabiya, no wontani Fulɓe ɓen. Yo wontani Fulɓe hetti. Abadan labaaji o yi'ata ɗum. Parce que ɓe fof ɓe marano, ɓe heɓata place si tawi Fulɓe ɓe hettike réellement. De la même manière, avant yo Fulɓe ɓe yanu, hara ɓe mara place, hara goto annda ɓe. Yeeya lan ɗon famille ji maɓɓe ɗi, iwdi maɓɓe ɗi. On tawa e ko iwdiji ɗi goto annda fii mum. E buse maɓɓe hay hina Fulɓe. Ko ɓaleeɓe ni tun ukkiti, somo somo ni, ɓay heɓi feere no heɓira joyi kecco e wojju koy. O fof ɓe naati. On faami? Donc ɓe mara intérêt yo Pullo hetto. Parce que si Pullo hettike ko mawɓe Fuuta hettoto. Mawɓe Fuuta. Yahe ndaara ɗo hannde rassemblement mawɓe Fuuta. So yiyeede, o yiyata ɗi ɗe koye ɗo ɗon. Alaa toon, ɓe mara place. Donc kamɓe intérêt maɓɓe ko laamu Maninka ñiiɓu e hoore Fulɓe ɓe abadan. Ko ɗum ɗon woni e gollande fii warugol leñol ngol. Ɓe inna noon, ina en ko a Pullo, ko a woni ko a muslim. An e muslim de ko hay ko ɓaleejo, ko gootum, ino fota. Alors que là, ça n'a rien à voir. Oui. Ɓe inna ko jiɗɗondiragol. Anndi mentalité maɓɓe on, ganndal maɓɓe ngal ko ganndal métissage. Alaa ko waɗi promotion métissage haa yewtii ɓe. Ɓe fof fayda so ndaari ka nder ɓeynguuli maɓɓe, on tawi ɓe mara ɓeyngu to Soso, ɓe mara to Pullo, ɓe mara to Maninka, ɓe mara to Gerte. Ɓe nokka, ɓe nokka e rewɓe haa Australie, mon frère. Kala ka ɓe jiwno wango wango, ɓe nokki ɓe addori. Alaa ko waɗi promotion métissage haa yewtii ɓe. Ko ɗum woni philosophie maɓɓe. Parce que ɓe mara identité kamɓe tigi en propre. On faami? Ko ɓe contre aadaaji men ɗin, ko ɓe ndaare tun hannde nder Fuuta. Hannde rewɓe moorataako, moorataako, en fait, moorataako. En fait, ɓe effaci ɓe fof. Parce que en fait, ka culture maɓɓe, ɗo ɓe eɗen naatude e hewtoyal ɗo ka fey. Parce que ka diina maɓɓe tan, tigi, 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 kamɓe ko luuteyankooɓe. Ko gorko ti debbo woni ɓe ɓuri mawninde e ɗi debbo. Kamɓe rôle debbo ko jiidagol. Ko ɗum ndaare a wahabiya. Ɓe ndike debbo ko jiidagol haa ñande on tigi halki, ronki tawa hannde kadi waɗa jiidaade. Parce que kamɓe ko ɗum woni rôle debbo ka maɓɓe, ko jiidagol. Ko ɗum ɓe karamoko maɓɓe fof a yiyata debbo mum. Hara waɗa nimda no duuma complètement ɓe suusa tawide debbo. Parce que annoora mo Allah waɗi e debbo on bonnanay ɓe affaire ji maɓɓe. O yii. Hino rewɓe, ko innete no noble eɗen, ko ɓe ari e nder Fuuta. Ko ni ɓe ɓornotono. Rewɓe, ko ni maamaaɓe men naaduɓe Islam, ko ni ɓornotono. On faami? Donc, ɓe ko en faamuke e mara gaño e nder ɗuma haa hewti ɓe. Ko ɓe woni ayɓe ɓen tigi, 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 to ɗaɓɓude gaño Pullo on tigi, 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 ko ɓe. Parce que ko gaño on tigi ko spiritualité on atakata. Ko ɓe ɗo non ari atakugol spiritualité on. So ndaari ɗo hannde, ko ɓe inta ɗo Moyen-Orient hannde ɓe, ay ɓe mula, ɓe mula ɓe wonɓe Palestine ɗo. Hara hay gooto, hara ɓeya to hay gooto tonata hunde. Ko parce que fii on, parce que o diina wahabiya ko ɓe installé hannde Moyen-Orient. En fait, ko diina Yahuud. Ko kamɓe on, ko diina wi gooti ni, on faami, ɓe gayni ɓe nanngude. Hino mawɓe men ɓen, dans les années 30, Fuuta Jallo, hino no ɓe warrayno sukun maɓɓe ɗum, ɓe moorotono, hino rewɓe no moorotono, on faami? Ɓee ɗo e ɓee ɗo wuurduno, ko ni wuurdano. Hannde noon, hay ɗi moɗɗi anndaaka quand même. Ɓe gayni halkitude culture men mum, ɓe efface mo complètement. Alaa ko ɓuri marde gayngu, gayngu wonande Pullo sen haa hewti ɓe ɓe yeto. Alaa ko ɓuri marde gayngu contre Pullo net haa hewti ɓe. Parce que hina Fulɓe déjà. Ko ɗum si tawi tun ɓente ko en muslim, hina en Pullo. Ɓe faalaaka nande fii identité leñol. Parce que hina ɓe Fulɓe, nande fii identité leñol. Parce que hina ɓe Fulɓe en fait. Buse maɓɓe. Haray no wotto ngoy mélangeaɓe seeɗa. Kono buse maɓɓe hina iwdi. Ndaare hay mbaadiiji ɗi, hay taf, mon frère. Iɗen anndindiri. O yiyata famille noble tigi Pullo Fuuta Jallo. Yon ɗe koye. Ɗe ko on yiyata ɗe e nder famille noble Fuuta Jallo. Alaa. Hay fewndo ni so tampi mawɓe Fuuta ɓen, ka rassemble mawɓe Fuuta. O yiyata sifa ɗe geeceeji. Ɗe geeceeji kamɓe ancêtre yon jeedi. A faami? Ɗe ko kamɓe ancêtre on jeedi. Voilà, jooni noon il faut faamen ɗum. Donc, hitaw jumu on ke so yii wahabiya ɓen hannde no dartanaade Dumbuya. Parce que en fait, si sofi, piiji ɗi feeñay. Anndi hannde fewndo Gine fuɗɗike, affaire on fuɗɗike sattude. Si sofi, en annda mo ɓe honto fewtiri. Ko ɗum si Allah ko yiite huɓɓata fii senndirgol ko boni e ko moƴƴi. Hannde ɓe fuɗɗike yaltinde koye maɓɓe. Ɓe anndina en kamɓe woni homɓe. Ɓe ko kamɓe ɓe jeedi. Kamɓe mari baadiiji, sifaaji gooti. Kamɓe mari culture kadi gooti. Jiiɓugol jiwo e keccoy. Et puis kadi ko min on ko ɓe luutayanko. Aroyay noon. E yiyoy, allons seulement. Mais hina Allah tafi ɓen. Hina hay baadiiji ɗi Allah tafi ɗi ɓe mari. Voilà. Alaa wonɗo gaño Pullo on tigi haa hewti ɓe. Ko ɗum ɓe waɗi en ñentinooɓe defte maɓɓe ɗe ɓe fefini, ɓe beppi e hoore Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum. Ko ɗen defte ɗon ɓe waɗi en ko ñentinte. Ɗum noon ko culture maɓɓe o nder ton e aadaaji maɓɓe ɗin. Ko ɗum no yaadi e maɓɓe. Ko yaadi e maɓɓe. E ɓe woɗɗintini en ñentingol Allah. Et pourtant Allah dani en kaamilure. Aayeeje ɓuri guluuji jeego. O sifi fii makko, o addi e sifaaji makko, 99 sifaaji makko. Fii on, no fii en, no anndu mo, fii en ñenti mo. Mais anndi ɓe ari ɓe ni, non, oɗon ko wirni, na ya posé, sabu o hay sa posé on question, o yalti e diina. Jooni, ko defte ɗe ɓe fefini. Ɓaawo nde Nelaaɗo e sahaabaaɓe mum maayno haa ñoli, duuɓi 200. Ɓen yimɓe ɓe wonano hay naare. Tata, hay gooto anndaa on to iwdi Yahuudi en ari wini. Ko on ɗon ñenti, Yahuudi en ari wini. Ko on ɗon ñentinte. O yii affaire on. Ɓe accita baye goote ɗen. Ko même équipe on, ko ɓe wari diina kan, ka annda ɗo fof. Ko ɓe ɗo wari ka Moyen-Orient ɗo. Enen kadi ko ɓe hino, ko baye goote ɗen. E ko même stratégie ji ɗi. Ko argol halka d'abord rewɓe, ɓe wirna rewɓe, few, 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 few. Parce que kamɓe ɓe alaa gaño haa hewti debbo en fait. Parce que ɓe ittay yurmeende. Ndaare hannde,